ko min lamtoro Sall Abdoul Tuksel mo ndulumaji dembe ko mino ngendiyanke Diop ko min Hawa Sow ko min Alassane Niang ko min Dada Sarr mino Kodde Koslu ko mino Jaynaba Sam goomu mogo yidbe lamtoro Sall kettuhi malahi aduna woni hen ko munyal ko min Anu bago monte gondi anu danjo mijo jango simu aduna ko ni hande ko on jango ko Mongal fof webirma jawdi ada bon jicita ko caggal ma miskin wona kada tan jida kala de pito becce mbiya fof ko an hewkutali hewi kecce wona kada re jikata ka wonta waze aduna adana tami fate Allah wonta halde ni to mado sami jejjita ko hewi Allah tek fondani iblis ma je tangarte ma je ma sere ne dagal anda haqqe koddigal koni ko dum mus ummoda e batu musdo ngata e galle ma kadi non kanati neddo fuggi ha tampi hongi wadi ko wana fu soni jeenab na wona tele wala ta ko dani jin fen ko diwde balangal jawro bandi andani o mo coyntom ko horonde ara on de oron dillo araw majji ko abi forra wonde ta do mon der jom sur makko na dirnam baafe de dum Ceerno Habib aha mbar jona lartirma e dum non dara muddi tan ma baafe de bawa gardo to ma o i jam dum wona Alassane i an kam mate annani ko yimbe kalna ko mi meeda miijade bo tawma odo sahani Alassane neddo tita hoore imi mbiyama restez chez vous jode galleji modon odo coronavirus joni sa addi dum galle holto min payata min hollo min baddata hen minen a safrata min kadi lolla amen Alassane neddo tita hoore e jam jalni mi salminima yow ittanam odo sak nanna dum derto kay Ceerno Habib alhamdulillah taral ay rafode ko non tan jonde webani lay haali gonga wallahi no wodde ko yaade yimbe yokkat galleji mum andani no we kalde dum demgal tubakor ni dum non ko non tan naade selli mawdo alhamdulillah ala mbodi sago yidna nan demde kono odo dumun fo ke cam kino Musa yawso adanya da suga walla almuba den arce jamare bismillah man bodo ay Ceerno Son nande do journo famno dibi do boy senno hiride bodo ankam holto gonnoda mi fuggi hami mayi kala neddo yelti arti odo galle ko musidi nyande fu dum kalantuma so ari watto hakkille ngal tawde atuman ala do kono neddo haali ha tampi a hettota ko wona dum ko odo ayino gila subaka yewa ko hayso ko wedma gattuda masi dokkamo yaha lawol makko kono joda no fadem do gila len illi ma taw ko hollum yew kala ko heddi don tottamo yaha min do wasa mido tampi mi ala taw tan yewte babgal an kalna garda tawda Alassane a finnat ko gonga welani nyaagude nyen fof ne hamni kono altada hakkille ma min mi gasni liggare gonnum ko der taro do be loro gaston gon mi sawdi tumke ranzude bagage altada hakkille ma min e der mi heddara do yen yew tan ko jogidan dokkam akanko ni o woori walla mbiyamo yo yaha dara ala joni yorano mabbuda e makko kono altada hakkille ma de tawa Ceerno Alassane fof ndani Ceerno Alassane non gandi ko ni woori men enen ko non ko an duuni dum a jewno lijjitirda dum ha laaba joni kam mi waawi wiide mi ala tawde mi tawti moy galle he feere ko ni tan dokkuma ko nawmo dum tan wona weccenma marché ko tottumami ko e dépense ne heddi so won ko heddi pawnamo hen seddaaki dokkama 1000 francs o yaha e to gommi ɗo mboɗo haaɓini jimmi ko yalta galle so min ɗum ɗo sirani wiyama jooɗde galleji munen ina foti nande haala joni rokkuma ko mbiyama mboɗo nangui seeɗa ala babgal min kam mi wawa nawande mo somi nawdimo kay ndew ko min taƴanma han kay ƴeewat sono sippirɗa haare ma nawon mo
1000 francs kay heewi temeddi kay heewi on sus yawde ɗum io addori ɗum ɗo mo addoran haydara kay ko rokka fof an yawta ngay jewta no nawiranɗamo kaldon somi nawi tan taƴi ɗum nawan aɗo ñaagay kam ko ano ñaagi kay nawan mo tan ƴewano kaldirɗa e makko mbaɗa affaire no wasa artude ɗo hey eyi Alsane holto gonɗa Alsane yawno seeɗa komi keñiɗo de yawno seeɗa eyi nda ɗum ɗo saahi cooda hen maaro ko temedɗiɗi gonɗo mi wonani bureau noon ko joni gartumi batu amen to kadi ko kalis min nawno toon joni ha janggo mami nodde téléphone kadi ko wona ɗum ko hoto ar galle o saaha yimɓe mbiya ko yo jooɗo galleji munen saabu aɗa andi rafi o no wayni ine hulɓini seeɗa aɗa wawi addorde aɗa wawi kadi hawride goɗɗo kadi rokkuma kadi ɗum ɗon noon min ɓuranani mi gara e galle he joni eyyi jooɗo galle ma noddam téléphone nani eyyi joni nanggu ɗum saahi cooda hen maaro e diwlin eyyi jaram yo Allah yob eyyi ko noon tan jaram yo Allah yob moƴƴere noon salmini Dieynaba mbiyami mi retiro galle fuɗɗima hirde jaram baba galle kam gila dawi ha joni artani est ce que Allah andi ko jaggi oɗo sugo gorko mara ko defto galle goto korsuɗen mara kadi toon o restoy gandanɗa mana neɗɗo rewɗo guila suba jooɗo ɗo ha oɗo waktu ala ko heɓata ɗo so natti meddi debbo makko kadi jejjinami dinde e yorde ɗum nan neɗɗo farat galle tan nawa temeddi e doga gila daddana nani ɗum tagi en jogui dañal pongal ni hay ɓesgu ngala e jibinani min kam machallah mi dañani jawdi kono mboɗo jogui ɓesgu e dadda naam baba galle a ñalle jam wallahi nder gonno mi nani e rango ma eyo angam baba galle ana leeri arde de angam baba galle to ndewnta hande a hiiri no feewi wallahi gueɗilam wallahi mi hiiri kono sinno ko sago yitere wayata kadi wallahi so andunode mi rewoyta mi ummi sañirde toon goppumi toon Ibrahima Sy mbi min mi heñotaɗo ala ko daña ɗo mi rewoya galle Habib saabu wonde kam toon neɗɗo hewani dañde toon jaam koɗa andi mbi sa hay neɗɗo waɗa ronki yumo moynita num mbi mataw ñalawmaji en mbawi sertude dara tan mi rewa toon ni woni ndewmi toon guila subaka ɗon jooɗimi Dieynaba Sam hay leecel ala fawnani dindere mabɓe nan ɗon dindere woni ɗon dindere mabɓe ɓakkere guila mbaɗa andi dañal arani e galle he ɗon no jojjinimo faati nder Habib arti ɗon e duwam min uddi tan ɗum damal galle wi ne rondami ɗon sakuji mbimi ɗum kam keccam ne muusa jan tan ha wondi temedɗiɗi ari hokkimi kadi yanti hen jennore on wiyama on kaat galleji moon wi jeeri faati waalo ni neɗɗo artir toon kono Allah ko moƴƴo baba galle ko kalla ɗum ko ɓandam du jogi baba galle kadi min sa wayni Mamadou a yata galle Habib yen saabu ngal ɗo dokkal ala ko firti dokka neɗɗo kadi jenna ɗum baba galle temedɗiɗi at tettunoɓe ɗum caggal ma mi yeki hedde faccam mi heɓi ñamandam mi fewji ɗum kumtade kono baba galle yoɓe paam jawdi aduna yadetake lakar koɓe luɓaɓe ɓe jeeya kono ɗum ɗo ma menna gasi min noon kam sa wayninomi min ora Dada Sarr a yatan toon no hokkuma temedɗiɗi ni a fonno wiide nda temedɗiɗi ma min mi yaafi mama kadi o wima kadi ya hoccu sak nananamo nder galle makko baba galle basal moƴƴani sa wasi hunde foof ma fawe ka sugña ma fawe ka kiitaɗo ma fawe hunde foof ma fawe ma ko saabi ɗum basal kono haydara muñiren saabu Allah e nelaɗo mum kanko pawɗo men ɗum o maw menno teggitani min ɗum noon min kam ko noon tan mbiyanmaɓe kono galle mabɓe koyngal ma yo dokku toon wallahi dadda gueɗilam ko noon de min kaɓaɗandiɓe min kaɗandimi meeɗa jabde yaware kadi min meeɗa jabde yaware min gila gaddumami ɗo e galle he aɗa andi komi darit tan mataw ko hawre oɗo rafi ari lewru koor kadi no muusi tan hankadin liggeyal komin liggorno ko natti yaade hankadin mi
mi yiɗa artude ɗo ala ngaddumi ko woda ko mbaɗɗa e baram he ko ɗum tan waɗi ɗum kono sinno ko sagam mi rewata toon kono ko miija tan galle on wayni tagatami sahaaji mi naarto mi yiɗa naatde eyyi kono ɗo ko heddeyam ko on galle wonta fawɗon koyngal mum woɓe ngandu noon dañal ñiɓay koko ɓaari ma sinno hande ko gindiyanke wano kono ɓe mbayni hay hunde fewata e aduna he hay hunde moƴƴata kono Allah ko moƴƴi ɗum noon weltanimama nda temeɗɗe ɗiɗɗe nani ko ƴeftuɗa to ko dañƴa ko jomnirɗa ko mbatta hen a jarama ka moƴƴi min kadi a ɓooyi darade caggalam ɗum noon yaw sagginde hankkadi ni bawgalle mi nani yaalama min mi defi kumtare sabu o faccam tottino kam ko ɗum mbanmi kumtare ɗum noon babgalle ko noon tan yo Allah waɗa moƴƴa tan kadi yoɓe paam jawdi hay goto mayata na war jawdi ko ɗo ɗi ɓe goppata ɗum ko ɗo ɓe goppata jawdi ndi ɗum noon hakkude maɓɓe Allah nen ɗon a jaram noon Allah jaram seydi ñan kadi ma Allah yoɓa ɓerde ma Allah ma moƴƴude e rimdude ma ka neɗɗo moƴƴo a jaram no fewi